Mi nootike noddaangu ma, an Allah mo kafidiiɗo mum alaa. Mi nootike noddaangu ma, an Allah mo yeruujo mum alaa. No yettooje e neemaaji ko an woodani. No yettooje e neemaaji ko an woodani. Ko an woodani ngol laamu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe ka hikkorɗon e aduna lan fow, haray meɗen wi'a on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray ko batte ko wi'eten programmeji ɗi Laawol Kisal e Muhsinun ɗettani en ko yowondiri e lewru suumayee ndun sifagol fii cernooɓe daraniiɓe lislaamu on, tawata hara hiɓe anndaa ka nder defte, kono ɓe heewaaka anndeede hakkundeeji meɗen. Hara hiɗen anndi Muhsinun kañum e Laawol Kisal e oo suumayee ɗoo ɓe ɗettani en programme fii jantanagol en ɓee cernooɓe, cernooɓe jeyaaɓe ka meɗen e cernooɓe jeyaaɓe e aduna Allah on fow. Haray ko on batte on programme ɗon woni ko hewtini en ɗoo hannde fii sifagol cernoojo kadi lolluɗo, anndaaɗo ka defte, kono en heewaa nanude fii makko hakkundeeji meɗen. Ko cernoojo haray ko wi'etee heɓaaɗo Europe ɗoo, ka tawata e nder leydi Espagne, ka wi'etee Andalus. Haray hiɗen anndi wondema Andalus ko saare nde tawata hara julɓe ɓen laamino nde duuɓi heewuɗi. Haray oo cernoojo ɗoo ko e nden saare ɗum woni ko jibinaa, ko ɗon janɗi haa en sifoto ɗoo jooni ko hombo non woni on cernoojo. Ko cernooɓe maaketeeɓe Muhammad ibnu Yusuf, jammaaɓe Abul Hayyan. Abul Hayyan haray ko cernoojo anndaaɗo lolluɗo, haray ɓe inna mo Al-Gharnati, haray ko cernoojo lolluɗo anndaaɗo, winnduɗo defte kadi heewuɗo, daraniiɗo ko wi'etee Lislaam. Haray hiɗen anndi tafsir makko on hino jeyaa e tafsirje ɓuruɗe yaajude e nder tafsirje winndaaɗe ɗen, hinde wi'ee Bahru al-Muhit. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en enen kadi nafitorayɓe ɗi wagutuuji. Sabu ɓee ɓe wonɗen e lintude fii mum fow, ɓee hari ko 24 heures ɓe jogii. Ko ɗin 24 heures ji ɗon ɓe waawi organisagol, ɓe dogana ko Allah hiɗi yo dogane kon. Hannde ko fii ɗum hiɗen ɗoo, hiɗen yewta fii maɓɓe, tawa ɓe feƴƴiniino heɓi duuɓi heewuɗi. Enen kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor en doole tawata si en feƴƴii, ko piiji moƴƴi woni ko janteteɗen fii muɗum e moƴƴereeji ɗi accuɗen. Haray musidɓe julɓe, no weltinammi e sifagol fii oo cernoojo maaketeeɗo ɗoo Abul Hayyan Al Andalusi. Haray innde makko nden tigiri ko Athiruddin Muhammad ibnu Yusuf Al Ma'ruf bi Abi Hayyan. Haray non ko honto ɓe jibinaa? Ka innetee Gharnata. Haray ko ka wi'etee ton e Gharnata, ka français ɓe na e inne wondema Grenade. Haray ko wi'etee kon Grenade, saare no Espagne wi'eteende Grenade, haray ko ɗon woni ko ɓe jibinaa. Ɓe maaketeeɓe ɗoo Muhammad ibnu Yusuf, anndiraaɓe e innde lollunde nden Abul Hayyan. Haray ɓe ko wi'etee ko e hitaande 1256 woni ko ɓe jibinaa, 1256 woni ko ɓe jibinaa. Ko ɗon kañum kadi e nden saare ɗon woni ko ɓe njanɗi, ko ɗon ɓe janngi, ko ɗon kañum kadi ɓe du'i e nder juulirɗe Gharnata ma e nder juulirɗe Andalus. Haray non ɓe inni wondema fewndo on tuma nden saare ɗon, hari ko saare lollunde anndaande ka ganndal ɗaɓɓetee. Hiɗen anndi Europe ɗoo buy, ɗee ca'e européen ɗe naneten fii mum ɗoo bus, ɓe yehi ɓe ɗaɓɓoyi ganndal fewndo julɓe ɓen joginoo Gharnata. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en yimɓe ɗaɓɓayɓe ganndal. Haray oo cernoojo ɗoo himo o mooɓuno gannde heewuɗe. Himo anndira ganndal fiqhu, himo anndira ganndal hadiisa, himo anndira nahwu, himo anndira lugha, himo anndira ilmul qira'at, himo anndira tafsir, himo waawunoo kadi haalaaji heewuɗi wowleteeɗi, hari himo maîtrise haalaaji janani ɗin kadi, ma himo waawi yewtude kadi haalaaji janani ɗin. Kono oo cernoojo ɗoo kañum kadi ɓay woni o ɗaɓɓi ganndal e nder leydi Espagne ndin. Fewndo julɓe ɓen laaminoo Espagne, innen tentinii non ka wi'etee ɗon Cordoba, haa hewti Gharnata, ka inneɗen ɗon innen e ɗuma Grenade. Haray ɓay woni o duɗike e ɓen cernooɓe ɗum fow, o waɗi voyage makko lolluɗo anndaa ɗon, o yalti e leydi Espagne ndin, o fokkitiri e telemma ka fuɗirde. Si en inni ɗoo ka fuɗirde ko hella Moyen-Orient, woni ko o yawnoo kadi ɓeydutugol ganndal. Hiɗen sifoo wondema oo cernoojo inneteeɗo ɗoo Abul Hayyan rahimahullah, ɓe seenino e leydi Égypte ndin, ɓe yehi e leydi inne wondema Tunus, bi maana Tunisie, ɓe immii ɗon kadi ɓe yehi Égypte, ɓe yehi Iskandariya, ɓe iwi ɗon kadi haa ɓe hewtoyi Makka, ɓe iwi ɗon kadi ɓe ari Damas. Ɗum ɗoo fow kala ka ɓe hewti, ɓe jindayno haa ɓe hiida e karamokooɓe kummaluɓe ɓen, ɓe duɗo e maɓɓe, ɓe nafitoro gandal maɓɓe ngal. Jaka mi andi musidɓe julɓe hoɗugol e nder saare, tawata ɗa ka saare ɗon yinne janguɓe hara hino ɗon ronka ɓe nafitorde, ɗum ko ella molanaɗo, ko ɗum ceernojo holli en ɗon. Kala ka jippi ɗen, si tawi tun woni marɗo gandal hino ɗon. Si min ni ɗo gandal, na yen faamu tun ko gandal diina tun. Gandal wo gandal, sa hi'i jogiiɗo gandal, iwtir ɓaawo makko ha janngal ngal gandal, sabu gandal ko wi'ete ɓeydete tun ɗuytatama. O ceernojo ɗo, ɓe seeni ko maketeɓe ɗo Abul Hayyan, ɓe seeni ko wi'eten kon innen Tunus, ha ɓe hewti Iskandariya, ha ɓe hewti ko wi'ete Damas, e nde e hari hiɓe mari duuɓi 25. Kaɓe heɓayno duuɓi 25, tawi mawɓe maɓɓe ɓe hunjiniɓe Qur'an, janniɓe, bi mana ko Espagne ka yiyeten ɗo, ko ɗon woni ko ɓe duɗi ha ɓe heɓi gandal, ha ɓe hunji Qur'an, ha ɓe wawi ɓe maîtrise ko inete kon ilmul qira'at, no Alqur'an on jangirte no fop, ko ɗon ɓe wawi, ɓe fokkiti non ɓeydoygol gandal. Jaka mi andi hare ɓeɗo ɓe faamuno ko nulaɗo maaki kon ye yaw ɗaɓɓen gandal. Ala kadi ko Allah inni yo nulaɗo ɗaɓɓu yo Allah ɓeydan ɗum wo ɓuri gandal. Allah inni yo nulaɗo maako, "Qul rabbi zidni ilma." Allah ɓeydan gandal. Haray ko ko wiyeten ɗiya leyɗe hettiɗe fof ko ɗe hettori ko gandal. Enen kadi hiɗen hani ɗaɓɓugol gandal. En yii hay ka nder Alqur'ana Allah no manti bareru jogindu gandal e hoore ndu jogaki gandal. Allah inni bareru ekkitindu wañude ndun, si ndu wañi, ndu nangi, haray hino ñaame, hay si tawi woni kullum kun innen maayi, si bareru ndun addi, kullum kun si tawi woni fewndo jom mayru wurtay no ndu wurtirno ndu bisimilla. Kono bareru si ekkitaki wañugol, hay sa wurtindu, ayni bisimilla ndu no nangoyi kullum. Tawi kullum kun maayi, ñaametake fi hondu ndu jaɓali jangude. Jaka mi andi hay Allah subhanahu wa ta'ala no sertini bareru jogindu gandal e bareru ndu jogaki gandal e hoore le fof ko bare. Haray ko ɗum waɗi musidɓe julɓe, sifagol fi ɓe ceernoɓe ɗo hina jangugol tun biographie maɓɓe on ma tarika maɓɓe on fandi ɗen. Ko en ndaru jikku maɓɓe on, ndaren ko ɓe doganno kon, ndaren ko wiyete keyeji ɗi ɓe acci ɗin. Enen kadi hande buy e meɗen ɗo hino jangude ka université ji, hino jangude e faculté ji sertuɗi, te en jaɓu jogagol ɗe gande ɗo fof, tawa enen gande ɗen ko yo wonu e meɗen, hara goɗɗo nafitorta en e ɗe gande. Enen kadi yanganoɗen communauté men on, wano no ɓe ceernoɓe wonɗe, ɓe wonɗen e ɓanginande ɗo ha yewti mawɓe men feƴƴunoɓe ɓen. Hiɗen andi mawɓe men feƴƴunoɓe ɓen kadi honno ɓe etori ha tawata ɓe firtana en Alqur'ana ka pular. Ɗum ɗon fof haray ko nowne e daranagol communauté mum on, darano kañum kadi ko wiyeten kon ko nawrata en yeeso kon. Haray hiɗen hota kadi fay ka ceernojo maketeɓe ɗo Abul Hayyan Muhammad ibnu Yusuf al Maruf bi Abu Hayyan. Haray ɓe ceernoɓe ɗo en inni, ɓe seyni Égypte, ɓe ɗaɓɓi gandal, ɓe hiidi e ceernoɓe Égypte ɓen fof ɓurɓe tiiɗude ɓe. Ɓe yimmi ɗon ɓe yehi Tunisie, ɓe yimmi ɗon ɓe yehi Iskandariya, kañum kadi koye nder leydi Égypte, ha ɓe hewtoyi Damas. Ɓe jangi ko wiyete ilmu lugha, ɓe jangi nahwu, ɓe jangi balagha, ɓe jangi qira'a. Ha ceernoɓe ɓen inni wo kala ko wiyeten kon grammaire arabe on, ko wiyete kon nahwu, grammaire arabe on. Ala ceernojo ɗaɓɓuɗo gandal e jungo ceernoɓe ɓurɗo ɗuɗude, ceernoɓe ma, ɓeɗo ceernoɓe no ɗuuɗi ɓuri ceernoɓe ɓen fof. Si en ndaari, en taway ceernoɓe ɓen no inni wondema Abul Hayyan o jangi e jungo ceernoɓe 450. 450 janniɓe ceernoɓe ɗo. Ko ɗum holli wondema ko ceernoɓe moɓunoɓe ko wiyete ko yowndiri gandal. Ɗo kadi holli wondema neɗɗo on hina ya innu wondema a jangi. Ñande fiɓorɗa ka ɓernde ma o, a gayni huɓindagol gandal, andu ko nden ñande majjuɗa. Gandal lannata, hiɗen ɗaɓɓa dogal ngol, hiɗen ɗaɓɓira dogal ngol fi gandal. E ni o ceernojo ɗo, o duɗike e jungo innen ceernoɓe 450. Kono ko sakkiti waɗude gurdam makko ɗan ko e nder leydi Égypte ndin, ɓe ñiiɓi ɗon hande kadi, tawi e nder ceernoɓe Égypte ɓen e jamanu maɓɓe, hari wa maɓɓe ala, ɓe maketeɓe ɗo Muhammad ibnu Yusuf, andiraɓe Abul Hayyan. Haray kañum kadi ɓe heɓuno ko wiyete kon duuɓi 90, ko e hitande 1344 woni ko ɓe feƴƴini, 1344, ɓe surra e berɗe Égypte no winne a Suufiya. Haray noon ñande ɓeɗo ɓe feƴƴino, ñande ɓe feƴƴinno ma, ñande ɓe mayno, nden ñande ko wiyeten leyɗe buy julɓe juulunoɓe salatul ghaib, bi mana ɓe juuluno fure maɓɓe on, fi kala fure on walaki yeeso maɓɓe, tellement que ko ɓe wonno on ɗum ceernoɓe nafuɓe leydi ndi. Ɗo holli en wondema hiɗen hani nafindirde mo kala waɗa ko wawi kon, inchallah, ko ɗum sottinanta en. Haray mi linta ɗo yoga e defte ɗe ɓe windi. Hiɓe windi deftere no inne At-Tashil wa Takmil, hiɓe windi deftere no inne Ithaful Gharib fi qira'ati, fi inne lima fil qira'ati min al gharib, hiɓe windi Kitabu Nafi, hiɓe windi Kitabul Athir, hiɓe windi deftere nani Ar Rawda, hiɓe windi Taqribul, inne, Kitabu Taqrib. Kono deftere lollunde nde ɓe ɓuri andirede nde konde, ko nde deftere tafsir wiyetende Bahru al Muhit. Ko inete Bahrul Muhit, hino wawi wasen inni on ɗum Océan Atlantique. C'est que ko ɗum waɗi ɓe jammi deftere maɓɓe nden ko maayo. Sabu sa naati ka nder deftere maɓɓe, gande ɗaɓɓa ɗen fop hino nder ton. Ɓe wolay fi philosophie, ɓe wolay fi ñawndigo ko inneten ko médecine, ɓe wolay fi grammaire, ɓe wolay fi morphologie. Ko wiyete ko gande fewndiɗe hande ɗen fof, ittande ma astrologie, han ko nandi biologie, chimie, math, fop sa jangi ka nder deftere ɗon, a taway ko ɗum waɗi ceernoɓe ɓen jammi deftere maɓɓe nde, wonde ma deftere maɓɓe nde no wawi wa océan o. Tellement que ko tawata nafooje no nder ton. Haray ko ni ceernojo ɓeɗo ɓe wuriri, ɓeɗo ko ka hakkunde portoɓe ɓe jibina, ko ɗon ɓe janɗi, ko ɗon ɓe heɓi ngal gandal ngal sifina ɗo. Holli en ɗo wondema innugol ɓiɓɓe men ɓen ko leyɗe Portugal ɓe woni, ɓe wata heɓo sifa ɗeɗo gande, ko inneten ko en wakkilo tun, si en wakkilike ɓiɓɓe men ɓen kañum kadi no wawi hewtude sifa ka ɓeɗo hewtino. Sabu ɓe ɓe wonden e sifade fi mum ɗo, hinaɓe malayika. Ko yimɓe daraninoɓe nafitori waɓutuji maɓɓe ɗin, faami daalol Allah ngol. So yi Allah inni wondema o wondiri alansara, ma o wondiri sa'i on, ma o wondiri walluha, ko yeetagol en wondema o tammo jogiɗen ɗo, ko o woni fi meɗen. Kala minute feƴƴuɗo e seconde feƴƴuɗo, mo a nafitorali, andu no wa'i wasi tawi woni goɗɗum iwi e ma, hiɗen hani nafitorde ɗi waɓutuji ma. Gurdam ma ɗan ko ɗi seconde ji ɗi jogiɗa e o minute ji ko jogiɗa. Wota yawi to seconde ma, minute ma, leere goto, haray gaynuɓe goɗɗum ɓen ko e nder ɗum ɗon ɓe gayni goɗɗum. Enen kadi wakkilo ɗen, wurniten fi meɗen, nafitoren ɗi waɓutuji men, darano ɗen ɓiɓɓe men ɓen, wano o ceernojo ɗo, Abul Hayyan Al Andalusi, Al Ma'ruf bi Abil Hayyan Ibn Al Gharnati. Haray o ceernojo ɗo, inchallah, en hollay defte ko o windi kon, te ndaari ngurdan ɗa o wuuri ɗan, e piiji ɗo acci ɗin, en taway o, wonde makko ceernojo daraninoɗo l'islam, waɗi yeru ko wawi kon. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafoɓe, e mawɓe men kadi daraninoɓe l'islam ɓen, ha tawata hande kadi ɓe ɗetta e ɗe kalfe abajada fo, ɓe watta ɗe ali, basi ñiiƴe min picco fi no faamiren, ɗum ɗon kadi fof ko gande towɗe. Haray ko ni kadi wonɗe siforiɗen ɗo fi o ceernojo maketeɓe Abul Hayyan Al Andalusi, heɓaɗo ko wiyete Espagne ɗo, ha o feƴƴini Égypte. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yaafoɓe, enen kadi Allah ƴettiten haray koye yaafaɓe. Haray musidɓe julɓe ɓe ceernoɓe ɗo, ko hi ceernoɓe andaɓe ka defte. Sa jangi deftere maɓɓe nden, a anday wonde makko ceernoɓe kummalunoɓe, kummaluɓe, kono haray ko wiyeten kon ɓe hewaka nanede hakkundeji meɗen. Nde tawde programme on ko fii ɓangingol ceernoɓe daraniɓe l'islam, tawa hara ɓe andaka hakkundeji meɗen, yiɓe andaka defte, ko ɗum addi en suɓo ɓe ceernoɓe maketeɓe ɗo, Mouhammad ibnu Yusuf, inne andiraɓe Abul Hayyan. Haray min weltanike lawol kisal, min weltanike Muhsinun organise gol sifa ɗi jondeji ɗo, ha heɓen culture générale e ɓe ceernoɓe dariɓe darti ittande maka meɗen ha hewti ka Arabu ɓen, ha hewti nokkeli ɗin fo e nder aduna on, tawa ɓe acci batte. Hiɗen hani jantagol fi maɓɓe. Yo Allah jantoyo, yo Allah janto kadi fi maɓɓe. Inchallahu, haray ko ɗo wonɗen hattude, ko min Mouhammad Alpha hewtunoɗo fi sifagol fi ɓe ceernoɓe maketeɓe ɗo Abul Hayyan, walli fi ɓe deftere lollunde andade no inne Bahru Al Muhit. Haray hiidi kadi e sayiji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. An Allah mo kafidiɗo mum ala, mi notike noddangu ma. An Allah mo yerujo mum ala, no yettoje e nemaji ko an wodani. No yettoje e nemaji ko an wodani. Laawol kisal ko an ko laawol wodani peewal e ngol ɓantal. Laamu mo kafidiɗo mum ala, ngol laamu mo yerujo mum ala.